puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo korsuɗo cuɓaɗo nelaɗo e mena jettindo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men sababu mabɓe woni en a woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe ɓatake buuɗal rumende so feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men amde nogase jeetati duuƴala hitande ujunnaje ɗe 17 ɓatake gandal ɓatake jeertino ɓatake rende reena diine mum reenane ɗankagal muɗum ɓiɓɓe fulɓe labɓe labtuɓe tabitɓe rentuɓe ɓoggi karalleje gam ferde laabi pine ɓamtare moni kala ɗo woni ene woniri yo kisal jomiraɗo woni men bijahi annabi men tedduɗo mo jami kise goni eɗen jiiɗi haalde sifa gonka diine e sifa gonka duɗe taw kadi ko duɗe tubankiri e dow men nde tawno so tawi en ƴewtidima ma en taw leyɗele men hay so tawi woni ko layik woni ko leyɗele gadiɗe heptinede e mbaadi diine goɗɗo mo wona diine men taw koto banggue laamuji men e kono sikki ala laamɓe men e laamiɓe ɓe e wonɓe hen e rewɓe hen kala ene parnoro oɗo diine mo joguiɗen saabu goto men kala wiyata ko julɗo ɗum noon ene hani jurnitoɗen musidɓe tedduɓe so tawi en laari leydi sénégal leydi mali leydi mauritanie leydi gambie leydi guinéji ɗi kala ma en taw laamɓe mabɓe kala ko julɓe ha heddi guine bissaw kono kadi ma en mbi e nder leydi guine bissaw elle ma wi julɓe ɓe kewendi mabɓe ene fiilti ɓe gona julɓe ɓe kene fotonde laabi ɗiɗi saabu ala pullo balɗo e guine mo wona julɗo ndeke hayɓe gona fulɓe ne toon taw ko julɓe caggal kadi ne teska kewendi fulɓe nder guine so tawi en ƴeewi leydi sénégal salimi kala temedere hen 90 ko julɓe sa ƴeewi leydi mauritanie temedere dow temedere ene ɓe mbiri ko julɓe leydi mali kadi ko hono noon leydi guine ko noon taw ko guine conakry leydi gambie saabi yahya jamme wattude ɗum la république islamique du gambie ko teskede leydi gambie kewendi mum ha filti feggere ko julɓe musidɓe tedduɓe e gila tan pertuɗen guite walla tan mbiyen gila tan des années 60 leyɗele men jeyti koye mumen ha yetti oɗo saaha mo gonɗen eɗen ɓuuri teskade duuɗe taw kadi ko duuɗe franciyankoje kame duuɗe angliyankoje ene keewi e nder leyɗele men ɗeɗo henna ha ganduɗa moni kala jaggat ɓiyum nanna ɗum e duɗal jangguina ɗum ha ɓiyum heeɓa ko wiyete seedam fagal woni ko wiyete diplôme yaha kadi ɓeydoya daña diplôme goɗɗo beele ne daña gurdam aduna ha moƴƴa so en duttima e konguɗi allah subhanahu wa taala o wi ko yi en gandumo ko adine ndewten mo tene kadi oɗo saaha mo gonɗen duuɗe tubankiri poltima duuɗe gonɗe e leyɗele men kala kono kadi ɗen teski duuɗe tubankiri ɗi en gandata toon jomiraɗo saabu toon gandinteɗen ko jambreɓe ɓen waɗeɓe holto ɓen waɗeɓe ndewi ha mbawi ƴellidde koye mumen
hol ƴelliɗɗo ɗemde woɗeɓe ha jaltini hen ɗemgal bindangal holno woɗeɓe mbiyete e holno ɓe nangirte e holno ɓe poldata en ha mbawen ƴellidde ko mabɓe ko enen komin ko yoolo tawa kadi en dañani komin en dañani ko Allah ko mabɓe ko en cuwata fandinde saabu daren gonka men ha joni jangde men ko bindole haalde ko ɗon taw gonɗen saabu hanino hande duuɗe gonɗe leydi Sénégal walla leydi Mali walla leydi Gambie walla guineji ɗi kala ha toon to Mauritania tawa kadi ganduɗa so tawi a naati école ano sukajo aɗa waɗa ko wiyete CM1 CM2 entra 6e ha jettoɗa duɗal jaaɓi ha terde kalde naɗɗa classe aɗa jangga so tawi a jangi kene foto wonde waktuji tati dokkeɗa hen waktuji ɗiɗi jangga qur'anil karim jangga hen hadis ganda ko Allah subhanahu wa ta'ala haali ganda ko nelaɗo men tedduɗo mo jami kise goni ko haali ngan sanga so tawi a jangi tubankiri ha gayni to banggue gandal jomiraɗo e andude jomiraɗo a heedani hen caggal hoorema wawata ñayede ɓerdema wawata dahede kono musidɓe tedduɓe duuɗe men woni hen ko alphabet taw kadi komo franciyankore rewi hen ko angliyankore e kala saaha kadi ɓe cuuɓo espagnol ɓe cuuɓo ɗemɗe goɗɗe ngam ƴellidde gonka mabɓe ngam ƴellidde ɗemɗe goɗɗe kono kadi ko julɗo ɓi julɗo innitortoɗo juulako tawa kadi ganduɗa ko Allah subhanahu wa ta'ala haali ko haydara hen o andani yonti yimɓeɓe kala jalta ɓe jurni toon gonka leyɗele men ɓe ƴeewa ɓe ƴewtindo ɓe tawa Isa iyankoɓe hoddiɓe men e duuɗe mabɓe kala aɓe jangga hen aduna e lakara so tawi a ƴeewi hande ko fate banggue programme français walla anglais ma taw hen histoire uji Isa iyankoɓe bindaɗi tawa kadi sukaɓe ne jangga ɗum e ɗemgal franciyankore walla ɗemgal angliyankore kono kadi e nder duuɗe men ɗeɗo henna biyaɗe franciyankoje e angliyankoje ɗe a yiyata hen histoire uji taw kadi ko julɓe golwole mumena ko ɗum saabi noon e kala saaha ko fate banggue wonɓe dowrowe haɓortoɓe diine to banggue teppi e to banggue ceeli e kala saaha nannayi duuɗi mumena histoire uji cimti taw ko cimti zifuji Israila naɓe ene wonde Isa iyankoɓe beele domina cimti julɓe e yeddi tappa Google natatona ƴeewa histoire annabi Souleymane ƴeewa histoire annabi Dawuda ƴeewa histoire annabi Ibrahim ƴeewa histoire hakkude Ishaq ene wondi kadi e Ismaël ma taw toon ene sertinoɓe mbaɗiri ni hakkude mum e diine men l'islam no Allah subhanahu wa ta'ala addire deftere mum Qur'an ha waɗa sarho ma taw cimti ɗi aɗi ndendi lawol e kala saaha ɗi ceera ɗi potitoya yeeso ɓe natɓe jangde tubankiri ndewi ɗemɗe mabɓe ene janga ɗin cimti naata e ɓerɗe mumen ko dahaɗe so tawi joddime mabɓe ɓe gandino ɗumen histoire Mariama woni yumum annabi Isa garɗo to e ɗaha ko wona ɗum ko aɓe jogui cimti mabɓe no ɓe gardiri ngam wiide Isa no jibinirani ene serti ene deftere gueno addiri ni ndeke so tawi woni duuɗe men ɗe duuɗe franciyankoje ɗe mbatta histoire uji men taw ko Allah haale Qur'anil Karim janguinoɓe ko julɓe jangoɓe ko julɓe jomen école aji ɗi ko julɓe wonɓe e leyɗele ɗe ko julɓe ardiɓe leyɗele ɗe ko julɓe tambiɓe leyɗele ɗe ko julɓe kono holko saabi ko fate deftere gueno siggetake ɗin cimti jangge hena beele sukaɓe ɓerɗe mbasa dahede janggo saabu eɗen gandi hande hare diine wona hoccude fetel wona hoccude bombo wona hoccude silama ala hande ko pinal yettima wonno ko jagga deftere yidde wardude ɗum deftere bandum jangga alkule nannaɗe eko wiyete
ɓoggi karalleje jaaduɗe e jamanu mbele ɗe kesɗitine cimti majje gaɗɗe goɗɗe yeeso mbayle watte cimti goɗɗi nanne duɗe jangge haqqillaji kala befte ɗum waɗi so tawi on ƴeewi hande rendo men ma en taw janggoɓe ko fati duɗe franciyankoje needi ndi ne ngakki ene yatiri caggal ha ganduɗa kamɓe koye mabɓe aɓe donki yiitade koye mabɓe saabi ɗum ko needi ndi ɓe janguinte ndi e needi wonde diine l'islam ndi yaadani cimti ɗi ɓe janguinte ɗi e cimti gonɗi e qur'ana ɗi jaadani caggal nde joomum dañi diplôme anda hayno Allah rewrete so tawi en jurnitima ganden diine men o guinol ngol iwe juuɗe men ha laaɓi aɓena ɗowa aɓe nawa ɗum aɓe nawra ɗum no ɓe jiɗiri aɓe piira en e kala saaha koppareje mabɓe ɓe bencita haqqillaji men mbatten gañgu ngu hakkude men enen julɓe taw kadi ko kamɓe caabi kono ha hande haqqillaji men jurnitaki beele mbawen yiitude ɗeɗo caɗele holno ɗe cafrote mbawen yaltude e majje haalaɓe ha wiye ceer musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmede kala saaha yonti jurnitoɗen no feewi ɗeɗo hen nadduɗe nde tawno saabi mbiɗen noon soɗon teski yontere mayde ɗo hen nde goto e yimɓe gandaɗo e nder leydi Sénégal goto e yimɓe gandaɗo e nder leydi Sénégal taw kadi ko kufɗo dawrugol yehino ha woni hoorejo jagorɗo e nder leydi Sénégal e sanga gardinoɗo leydi Sénégal haade oɗo gardi leydi Sénégal ƴettude laamu mum musidɓe tedduɓe suuti konguɗi mum ngam wiide ngol ɗo konngol biyengol Makka yani ɗum e deftere jomiraɗo subhanahu wa taala so tawi wiyama are deftere Qur'anil Karim ko bi bakka noon wo holliti ɗon ɗo Makkatul Mukarrama meeɗa wangueteno ko Jérusalem walla ni ɗon ɗo Jérusalem ko zifuji jeeyi ɗon eɗen gandi ko histoire uji ɗiɓe jangguina e duuɗe ɗin naate ɓerɗe mabɓe ɓe ñawdi ɗum ɓe kooli ɗum ɓe jaaji heena caggal eɗen daara ɓiɓɓe men ne jangguine cimti goɗɗi enen en donkanama yen badduɗe enen ne pewnen cimti Qur'anil Karim ɗi Allah subhanahu wa taala simtani en cimti annabi men sallallahu alayhi wa sallam ko fati ashabul kahfi en ko fati annabi Yusufa en ko fate annabi Yunusa en ko fate annabi Luuɗa en ko fate annabaɓe ne kewi limota ko annabi Musa en taw ganduɗa ko cimti jaaduɗe e Qur'anil Karim ɗe Allah subhanahu wa taala haalane deftere mum teddude deftere nde fire nde faccire nde sare nde saake jangge duɗe wasatan marede e kala sa eɗen ndenta eɗen mbaɗa ɗum silkiji eɗen paamno ɗum to banggue jangugola taw en pirani ɗum en paccirani ɗum beele sukaɓeɓe kala paama ganda janggoɓe mbasata heede somi rokki hen yeru so on teskima hitande 1990 e 97 walla 91 soɗon teski Isa yankoɓe jaltinino lefol gotol aɓe piili lefol ngol e dow inde annabi Isa ene haala fulfulde ene haala franciyankore ene haala arabere ene haala ɗemɗe ɗe kala omo werta juuɗe faade e geno omo nodda ɗum jinnaɗo makko no inde neɗo nde noddirta bamum ni en ji ari e nder men ha ganduɗa fulɓe hewɓe ne codanno on cassette ene pawa e nder vidéo ngaji mumen ene laara e téléji mumen musidɓe tedduɓe kala hen mo andani histoire annabi Isa nantoɗon sikka ko mbaɗi ko ɗum tigui woni gonga taw ala haaqillaji men goni koye dahede e kala saaha nde ɓe gandi hankadi ni téléji dekkitama ko fate banggue vidéo ngaji ɓe naati koye Google ɓe naate réseaux sociaux aɓe jaawi aɓe kattani ko kamɓe jeeyi aɓe jarliti komin jomen ngaluji ɓe mbahliti cimti kewɗi saabu sa laari hakkude Ishaqa ene wonde Ismaila
kamɓe ɗiɗo kala koɓe ɓiɓɓe baba annabi ibrahim. Ismaila adi jibinede nene mum ko hajara, ishaqa yimum ko sara. Eɗen gandi ɓe certino koɗanɗe seeɗa caggal nde hajara honna ton to masjidil haram woni jidda, caggal nde sara honna gonɗo Palestine. E caggal ɓe kolliri o wonande rafede baba annabi ibrahima, kamɓe ɗiɗo kala ɓe kodditino caggal mum woni hajara e sara e wiide cimti israila naɓe kettoɗen no moƴƴi. ɓe koddi ɓe mbaddi cuuɗi, kono kadi sikki ala baba annabi ibrahim ene ɓuuri yidde ismaila no feewi gaga ene ishaq, nde tawno baba annabi ibrahim kono ɗo ɓurnoɗo yidde ñamde tewlella no feewi. O noddi ismail o wi ɗum ɓiyam ya yacco jaha ladde joni joni, mbarana kam lella gadda kuttaba ndefaba, mbanna kam buyon walla suppu, mi yara ɗum somi gayni mi duwanoma mi rokkuma ko Allah subhanahu wa taala tottimi ko. Musidɓe tedduɓe, ni woni ndeke saharane heeɗi nde ismaila yalti yaɓani ladde, saharane moftuno tew, taw kadi tewo ko tewlella, noddi ɓiyum yo ar. ɓiɗɗo nde yetti o itti tewlella bawo totti ɗum, o wi ɗum def joni joni ha ɓenda. O itti leeɓi jawdi o ɗakkani ɗum e juuɗe ishaqa nde tawno ismaila kono ɗo kewɗo leeɓi e juuɗe no ɓe mbiri histoire uji mabɓe. musidɓe tedduɓe o defi o defti o ari o naati, baaba wi holi o ismail, o wi komin ismail kettoɗe no moƴƴi. annabi ibrahim ko khalilullah, Allah jaɓata goto e ɓiɓɓe mabɓe ɓayde ko annabaɓe pena, tene ɗo henna ko cimtol mabɓe woni ɗon ɗo. eɗen gandi o wi aha komin woni ismail, o naati, baabo jagge juuɗe he, tawi juuɗe won leeɓi ha heewi, aha ko ismaila. o jaggi lahal ngal, o wooɓe buyon he seeɗa, o wooɓi hen, o joƴƴini, o jaggimo fooɗimo e makko, o duwanimo, o haljiti duwanade. hawre ismail ari ne addi kañumne lella mum ene defi ha ɓendi, ene ɓattini yetti tan, wi baba mi addi. o wi hol gonɗo e juuɗamo, o wi ko ishaq. o wi gassi ha laaɓi, mi tottimo. musidɓe tedduɓe kettoɗe no moƴƴi, gañgu manggu naati hakkude ismaila e ishaq. ɓe kollire cimti mabɓe. ismail wima yoɓo fittandu ishaq, woni sara dogni ishaq, nawi ɗum to kawmumen hedde banggue yemen, wonoyi toon gaynako. nde yetti woni toon ne ayna, musidɓe tedduɓe, ha resori toon ni waɗiri toon galle mum. ɗum ko cimti mabɓe kamɓe ɓeɗo hen israil naɓe woni zifuji. ɗum noon musidɓe tedduɓe, alay saago teskoɗen no moƴƴi, duttoɗen e duɗe men ɗe. deftere qur'ana nde eɗen tafsira nde kala hitande. deftere qur'ana nde woni hen ko tindi kame daari ɓen ɓennunoɓe. Allah ne dartana en gurdameji mabɓe no ɓe gurdirno e ndiɗo henna leydi. Allah andini en enen julɓe ɓe kamɓe koɓe gandani, nde tawno Allah subhanahu wa taala kala nde jippini hunde namdi annabi sallah sallam, annabi sallah sallam namdi ɗum yahude ena annasara ena, ɓe donka andude tenne wonno e defte mabɓe ɓennuɗe, ko wayno tawrat, ko wayno injil. ɓe donka andude ha tenti ko wayno ashabul kahfi ena. Allah subhanahu wa taala jippino qur'anil karim haala ashabul kahfi ena, holno foti duuɓi ɗani, holno ɓe piniri, holno ɓe dogiri, holno ɓe mbayi. annabi dawuda holno ƴellitori hakkude mum e ɗaluta e jaluta. annabi souleymane holno ƴellitori, kono ne kadi annabi yusufa hakkude mum e ɓiɓɓe bamumena, hakkude mum kadi e oɗo lamɗo e debbo oɗo henno lamɗo ha nati kaso yalti, woni lamɗo ha jinna mum kala ngari pilti ɗum taari ɗum. musidɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa taala accanani ene haydara e deftere qur'anil karim holko saabi julɓe goni wayliɓe mbaylani ngaluji aduna,
ngam yidde sottede cotteɗa donka andude ko poɗɗa wadde e caggal Allah subhanahu wa taala tottuma deftere qur'ana pop ene hena koɓe garano ne hen aɓe gandi ko gonga kono nde tawno koɓe yimɓe finɓe ƴoƴɓe famɓe ɓe gandi ko jawdi jiɗɗen guila e arabeɓe ha e ɓaleɓe ɓe guddita demude mabɓe seeɗa naten ɓe dokka en kayitaji jibinen toon ɓiɓɓe men ɓe kefta ɓe dokka ɗumen nationalité ji eɗen parno hena ɓe guitta kadi ɓiɓɓe men ɓe nana ɗum e duuɗe mabɓe yoga hen ɓe mbatta ɗumen koniyankoɓe ene ndenaɓe yoga hen ɓe mbatta ɗumen jangguinoɓe e duuɗe mabɓe ene jangguina ɓiɓɓe mabɓe yoga hen ɓe mbaɗa ɗumen e société ji mabɓe ene kebbita gendiji mabɓe yoga hen ɓe mbaɗa ɗumen windiyankoɓe e wittiyankoɓe ene ɓamtaɓe aɗa fiito becce ɓiye heeɓi martaba tel taw ɓiye heeɓi ko martaba wallude ɗemgal tubankiri ɓamtude leydi tubankoɓe ɓamtude ɓe kamɓe woɗeɓe yeddude ŋarɗinde goɗɗum yeddude diine o nde tawno so tawi a ɗaaliyima defte mabɓe a tawi cimti ɗi mbaɗi toon ndi hakkude mum e qur'ana en rendi lawol yeehi ha yeeso serti ndeke so tawi a rewe ngol lawol ha ɓooyi a serti a yaade mabɓe a woppi diine o ɗum waɗi kala saaha beddoɗa konnguɗi gorodirde e diine o donka famodirde diini yankoɓe kañumen ne jurnitaki gam yiide ittuɗen perguitte eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala yo renen o danda en o walla en o rokka en jaam o rokka en yiide lay peewe beele mbawen ɓamtade ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so tawi en jurnitima tigui rigui alay saago ma hen duuɗe taw kadi ko duuɗe privé beele enen kala mbawen nannude hen sukaɓe men beele kadi ɓeɗo henna sukaɓe kañumenne mbawa ɓamtade nde tawno kala ko ala ɓamtare moƴƴani musidɓe tedduɓe en mbawa ɓamtade e duuɗe woɗeɓe hono no jiɗirɗen ni dañen hen gandal dañen hen humpito dañen hen witto caggal so en duttima e qur'anil karim toon to yajuja e majuja Allah subhanahu wa taala haalni en zulqarnayni holno fewniri jamɗe holno fewniri godron holno suudiri jamɗe e kaaƴe holno yaltiniri jamɗe e hayre holno fewniri godron e kaaƴe ha faddi yajuja e majuja gila nden ha hande jaltani so tawi en duttima e annabi Moussa Allah haalni en no pamuji darnirte nduɗo henna sawru fiyetendu maayo daro waɗa looci ɓenne so tawi en duttima e annabi sallallahu alayhi wa sallam tuma nde o tami womre makko hocci leydi o weddi wonti kure wari hefreɓe hewɓe Allah jangguini en bombo Allah jangguini en misilaji ne pewnirte holko saabi hande haydara en pewnata enen julɓe ko kamɓe pewnata pétrole mo joguiɗen cooden gadden ñanten leyɗele men ɓe gadda ganjuɓe lomba e ɓerɗe men ɓe bonna haqqillaji men ɓe cara ɓerɗe men ɓe bonna ɓesguji men ɓe dokka ɓesguji men diine mabɓe e aadaji mabɓe e fina tawaji mabɓe hande so tawi a naate duuɗe men a yiyata toon histoire uji Cheikh Souleymany Baal en haqiqa a yiyatan histoire uji jamre men hanki e gonga ɓe meftata ko seeɗa ɓe mbatta hen degol en ɓe mbatta hen woɗɓe e woɗɓe Pompidou en ɓe mbatta hen woɗɓe e woɗɓe George Washington en ɓe mbatta hen woɗɓe e woɗɓe Samoura en ɓe mbatta hen woɗɓe e woɗɓe hankkadi ne yaha yettoyo hankkadi guerre mondial guerre seconde naggam ko ɗum tan jangguete toona kono wittoji men leɗɗe men humpito men gande men cuuɗa majjina ndaha bedda elle en meeɗa wolde e oɗo aduna so tawi eɗen mbaɗi conscience ko jahaten ko natti fewde musidɓe tedduɓe duttoɗen e mahde duuɗe privé lomben hen sukaɓe men jangguinen ɓe qur'ana jangguinen ɓe hadis jangguinen ɓe ɗemɗe men ɓe mbitta gendiji men ɓe mbitta ladde men ɓe mbitta pooɗe men ɓe mbitta en ɓe mbitta koye mabɓe ɓe ganda koye mabɓe ɓe ganda janggo ɓe mbawata funtede so wona ɗum kalɗo mbawɗen yaade ken funteteɓe eɗen jaaha garten ha ɗo ɗum woni fulɓe ko keewide kala saaha araɗo yaano artiɗo wonno ko noon mbaɗen giwaɗo jaaha Europe jaaha Amérique jaaha Asie jaaha Afrique garta ha ɗo ala ko dañƴa so wona huɓere wotere ala ko dañƴa so wona hôtel gotel ala ko dañƴa so wona ɓiɓɓe ɓe ɗaccuɗa toon gasi a heɓani gandal a heɓani humpito a heɓani Allah a alɗani tena nayi wi joni maya ɓiɓɓe ɓe mbahlo jaaha gonta woɗɓe
wona wasi kala yo Allah dandu en eɗeɗo henne gueɗe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so ɓatake buuɗal yurmede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men amde nogas jeetati duƴal hitande ujunnaje ɗe 17 ko gandal e jeertino e witto ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena